bone waɗi bone honɗum an ko addi boni kam piiɗo nen jeynal koko may la ilaha illallah sono ɗum weewi kem galle jeeno eyyi tinditimo fof wallahi tinditimo fof foroji fof wonɗen urini min kam hay menace woodi kam menace ko jetti foroji ɗi noon fof o nawi ɗum gendarmerie la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Ibrahima gonɗa tidde hoore Ibrahima ɗum fof winoma noon gillinɗinomami Ibrahima ittude photo ponnoɗa ko ittude photo ji ala ko ɓurma tidde hoore hay mayde Ibrahima amour tidde hoore ceerno an wona an enen mbaɗɗuno foroji ala ko hande kono foti wona an foti wona min winoma an woni pilote jeɓɗa an woni min wona pilote ko an woni pilote an sonko way min kam o tesiler tan min kam o tesiler tan so taw ko tesiler kay min foti wonde o tesiler an woni o tesiler han jaha kaso men kam ayo kaso men laaɓi jeeɗa woni min kam nafi kam tan kam nayede mi naata lebbi ɗiɗi lebbi tati nguleyki kaso nango mi maaya ma wottum kandi gurdam sabu Allah wallonde moodi a faami min ko an gonɗo ɗo mbiya ka ceerno taw wona ceerno ko woni ani Ibrahima min addata kam kone ade aɗa wara kam haala yew kade minen hayɗaɗa kone a bare aɗa wara kam haala yew yimɓe ko ndaaren solution ɗum ɓuri ko kalta ko solution ko wotere ceerten hoɗum ceerten ɗum ɗon woni solution ceerten eyyi portable nani foroji ma nani nanganam gay ala enen jaata tan ɗon mon mi fiyede andi kam mina fi wonko kayga sa visa booking sa visa wonima rentere tan gole naat mon fof watte rentere de wona rentere fiyani ma may fiyam wallahi han det jep an jep téléphone ma jep nangiran mam ha sandar mo taw ni sandar mo ni nawrat ma ha sandar ni nawrat ma sandar wop kayga mo ceerno woppam ceerno woppam gila subaka mine bonni comti pour waynadema ko jinnoɗo yaltude kono mi noddima ɗo gaccuɗa téléphone ma yew Zara nan ɗon yaaha Zara e ko tawi o ñalla o fadima haw tampi o wi ko jaho galle yum makko yan ñallude an wiyani noon to ñanoɗa jalta ɗo gila subaka hay waynademi ko galle ceerno Mody wiyano ceerno Mody eyi min e police yaaɗuno galle ceerno Mody en ha mbaron nanguimo de ala ko dog o dogi lay mbiɗa andini ko dogo ceerno Mody ko say mais billahi wallahi mami jaggumo de ceerno Mody min e mo billahi mi jaggal min de ko hunde tan gueɗel tan min kala nan nanguɗon ceerno Mody ballan kam tan e téléphone min téléphone o tan cohlu an téléphone an ko téléphone o tan cohlumi an ko téléphone intéressé mi tan ɗum tan woni kam intéressé somi yi ceerno Mody billahi wallahi mami hirsumo o fotata wodde ko waɗi ko ceerno Mody ko say no say mawɗo mais simi jaggimo billahi wallahi tallahi mi kalni police simi yimo mami hirsumo par ce que o moƴƴani e nder société o moƴƴani e nder société o waaw kono bébé encore une fois nde yagga waɗa yaafo ɗum fof ko ɗabbude tan ko Allah ronkani ɗum tan addanima o bone fof e yidde weltinde tan fittanima Dieynaba même min an yaafu kam min miɗo andima an ala haydara mi yani an affaire de cakan ala ñande noon bernam no muusi ko ɗum
waɗi mi réagir ko waɗi ko mais an tamit yaafo par ce que an mbiɗa andima an ala haydara e caahan mbiɗa andima 100%. wallahi mbiɗa andi wona jikku ma billah ka gorko moƴƴo a waɗani violent ka neɗɗo moƴƴo wonde mbiyanmi ko yarlo mi yaafomi no feewi papa mbiɗa andi gonɗa ɗo heydi eyi tumbotta ɗo potta di bari bari e eyi min Khalid yelam hande mi ndiyim on yewtere nde noon wona jewtan ɗe hande ko yewtere e nder jewte jinmi jewte Khalid ko min jibinma e reedam he muyninma e endam he Khalid hay dara mi añanani ma kala ko jiɗɗa gila subaka ha kikiɗe jungam nani hen ko mbiɗa ko ɗum mbimi ka wiyani mi wiyani te aɗa laaɓa to joome kala ko meɗɗa ƴettude aduna mi ƴettiɗinuma dow ma mi ƴettiɗinuma ha yetti neɗɗo noon hankkandi yettima ɗo aɗa foti mawnude hankkandi mbaɗa hoorema gorko ka gorko mawde kellifaade hannde a natti suka te hannde haydara majjani ma hakkude ma e babam bamma kay mbiyan noon haydara majjani ma hen a yino min goniri e galle he ko guerre gulɗo jaw min goni omono rondi ndeɗo dindere mo adde nder galle he haydara mi wawa hen kono foof ene ɓenna hankanti noon yettima Kalidou ɗo aɗa waɗa galle ƴeewa ko jiɗɗa mbaɗa pewna avenir ma saabu min ko Allah duuso so yettima tan ko Allah wela hande mi anda ko hande mi anda ko janggo ko Allah andi sa fewni aduna ma hande hay sa yiyanimi janggo taw aɗa wawi wuurdu aɗa wawi yarude koyɗe ma an tan goto non hoti sese mama an hande holɗum addi oɗo débat kaɗo haala aɗa haalnami naatiɗo ko ɗum ko woni an holko wonata nde wonno mbaɗɗa hoorema ka cukalel ɗo kalanmi ɗo a ronki ɗo famde jinmi ko mawna gonan gorko mawɗo kilifaade mbaɗa hoorema responsable kalisa garoɗo ne ƴeewma ne yiɗma soit jiɗɗa ko resde saɗa yiɗi ɗannare saɗa jogui projet kala ko jiɗɗa hen min sa haalni kam kala ko foti waɗede hen mami waɗane mbaɗomi caggal Allah caggal ma no jaadirnome ma hanke heccankini ko noon jaadiranme ma ha hande mama han ni no kalirta ele tan ka jiɗɗo yaade goppa kam bien sûr tini no kalirta no hulɓinimi turo yaay te an ɓuuri andude sa waɗi ni tan min a jarnat amin holto jahanmi mi anda yaay Kalidou ɗum Kalidou an wona an kaldanmi allo allo Guédiane ayo cettam ayo ma dama tay kampe ça va aɗa selli aɗa selli ane wayre wallahi aɗa jaam wayre kono wiide baɗe mi nanani wallahi oto jaam wayre mbeɗen ɗo en kumpodiri kay i cettam yo ɗum gonɗa ko jarata mbeɗen ɗo tan ay ka winomi hannde aɗa ara ɗo ni kono mbeɗa winomi nodduma sabu mbiɗani hannde saare a tawata kam ɗo sabu komi jaltowo joni so yaari ko mbinoɗa rewhamɓe gonɗa wallahi hannde ni sa arin ɗo e subaka a tawata kam ɗo par ce que mbiɗani so yettima joni komi jaltowo a yerto ari ka jarto wallahi komi jaltowo ene ƴewnonoɗo jarata gueɗe ɗe mbeɗen ɗo tan gijam no wano ni tan ha hannde ko noon way kono noon gallulam gawlam sehilam joni noon aɗen koni gon kala ko wona gon ko gon
joni kam mbiɗa jogii feere joni kam feeram ko wootere joni kam yero mbiɗa jogii programme mi posnanmo tan o maaya mi foofta mi heeroro gallam ahan mbimi mi waratmo mi heeroro gallam Zahra luɓoram mi jooɗo ɗo min e ɓesgam min mbisoɗo e galle he mbimi o parani ni pour ummade ɗo te min e makko min mbawa rendude galle o wawa wonde te an aɗa andi kala ko ƴettumi ko min e ma gondi mbimi an aɗa andi kala feere nde ƴettumi ko min e ma jadata hen ha sisa joni noon ɓaade wayi noon ko nde ɗon feere tan jogum joni ko woni hen fof ma en kaltit eyyi sallah jaɓi inchallah eyo d' accord ala probléme mi salminima eyo mi salminima ciao